wude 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 ala ordinaire ga debbo oto ñamdu ɗum haalis ni haalis oto ñamdu ɗum ko probléme goɗɗo adanduma yo so wonno sagam min ko jinmi affaire rewɓe ni oppu ha laaɓa ñamlade kalis non oppu wude heɗum ga mbeɗa jogui feere mbeɗa jogonma feere eyi a yiya banque de yo gasi ɗum ɗo fof ko min waɗa yo a liɗɗi kalis kewɗo halis kew ete ojo ne ta fait surtout pas on banque min ɗum ɗo fof ko min waɗa wude fof ko min waɗa ay wude dehen wude gasi ko min waɗema min ma hen ɓuydi gasi keɗum ga ma heɓ kalis ay ɗo idée mo joguiɗa o ma haqqille mo joguiɗa o haqqille o ko haqqille moƴƴo so tawi no mbaɗɗa ni suhaɓe kewɓe so tawi eɗen mbaɗa ɗum ɗon ene gollo ni kono mbaɗɗa ni hay chômage watta hay gotam ba wude wude min amadi ɗemgal am ngal ko med jaggi ɗum d' accord wala cene urhul donc ene mbatten jondal nakam mi ƴewode yaade yo liggi tan ndema ɗum wote yo yaade ɗum wude yo wana heeɓi ni d' accord wote wude wonmiya esi mamoudou sala wude yo mari waɗa jiɗɗa hen kon wude ay ete kay wude wude mbaɗɗa tampere karalla machallah an woppi kam a woppatama haɗani ko gonɗa an wowi jungo ma woppuma an julde yettima ha joni mi yiyanima woppatama mami ar way nak ko mbaɗanɗa kam ko rawane koko saɗi hikka kam ya wemno ɗum de yo heeɗo mi haalanma ko rawane ko ɓenni hikka ɓoɗo yaltini modellaji kesi ɗi ganduɗa sa yi ɗum an hikka wona ko ujunaji sappo e joyi jobɗa he ƴeew rawane kon mbimomi rawane ko ujunaji sappo e joyi jobɗa hikka kay waɗa nogas an nene ɗum hoɗo paadumi ujunaji nogas e ñootol ɗum so ɓornima ɗum ko ñootontumami ko sa ɓornima ɗum ne jari ujunaji capantati anne accu ɗum ha jungo ma kam machallah way noon ustu mbeɗa yiiɗi ya ustade ɓeyde ɗum ala probléme en kalde an ka sehlam e moƴƴi ala sehlaɓe maɓe toɓe goni maɓe ga ɓe gara kamɓe fof kamɓe fof maɓe ga bisimilla maɓɓe inchallah aywa e moƴƴa inchallah a ñantima noon machallah